KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ayobata tirade kalis hay mbudo ayobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeenay mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bange nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde e nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma. Assalamu alaikum wa rahmatullah bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yawo Piindi TV on calminama on bismama ɗo e Daka Madina Gounass sewɗo ñalawma aljuma tedduɗo aljuma kawruɗo tigui e nder Daka mo Madina Gounass ɗum noon paaden koye roɓido jayndeji hono kala subaka joni payen garen e ko jayneji meɗen dawri jayndeji leydi men e oɗo subaka hande kañumen kala gari koye alhaali Cheikh Hadjibou Soumaré kono kadi e toɓɓe goɗɗi hollirde wonde tan kanko on ɗon menoro wonde hoore jagor leydi Sénégal e ñalawma hande o moftama ko wiyete ko en garde à vue jayde enquête kañum gudditirten e oɗo subaka hande jaydenkoɓe mbi ko alhaali Cheikh Hadjibou Soumaré ɓe kolliti wonde tan ko wiyete yafnade e public kañum woni ko fada e on ɗon gorkajo jaydenkoɓe kolliti wonde ko hanke tigui o waɗa placé en garde à vue ɗum noon ko caggal nde tumno mawlendi Macky Sall hokkirde koprejo mo ganduɗa kam woni biteɗo Marie Le Pen e on tuma noon jaynenkoɓe mbi ina wayno tan kanko Cheikh Hadjibou Soumaré so renaki de o fayi koye yafnade ɓesguji leydi Sénégal so tawi kay o yiiɗi dadde e ko yewiti e on ɗon kaso jayde les témoins wi kañum ne arti hen ɓe kolliti wonde ko mo ganduɗa kam woni Cheikh Hadjibou Soumaré jabtima namde ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni sûreté urbain de Dakar kanko on ɗon gorkajo o holliti wonde tan ko ha joni o haalirani wonde omo jogui hen dalilu kono kay ina wayno ko haalde en tant que homme politique kono kadi gardiɗo mouvement ɗum woni ko haali hen jaynenkoɓe mbi ko fanno nana jiiɓude mo ganduɗa kam woni Cheikh Hadjibou Soumaré nden jayde wittede le témoin ɓe garti e jaltugol e aduna on maître Ousmane Sey ɓe mbi ko Sénégal nana woya avocat muɗum kono kadi wasi o mo ganduɗa ko gorkaji dariɗo no fewi e fanno ñawoje leydi men jayde quotidien le quotidien kañum ne wi ko on gorkajo waɗama placé en garde à vue on woni Cheikh Hadjibou Soumaré ɓe mbi tan ko heeɓi jaabuji makko e ko yewiti e ɗum ko tumno mawlendi Macky Sall so hokkude Marie Le Pen ko tolni e jeenayyi walla e jeeɗiɗi piccal jeenayyi milliard e haalis meɗen CFA jaynenkoɓe mbi on menoro wonde hoore jagor leydi Sénégal e oɗo saaha holliti wonde tumirani mawlendi jogade hen preuve kono kay ko wondemo chef de parti kono kadi e on politique ɓe mbi tan o wi ko ɗum hypothèse jaynenkoɓe ne jañi hen e hello sappo e goho e nder nden jayde quotidien le quotidien jayde besbi le jour e oɗo subaka kamne arti hen ɓe mbi ko on mennoɗo wonde hoore jagor leydi Sénégal ɓe mbi ko la police marine Hadjibou ngol konngol noon firomu ɗum hollirde wonde tan ko so tawino ko ndefu wiyete ko marñinama hanki tawi ko ɓen loskoɓe marñino mo ganduɗa kam woni Cheikh Hadjibou Soumaré e on tuma noon avocat makko ngoni muɗum ne jaaji nder nden jayde holliti wonde kanko maître Mame Adama Gaye o wi ko Cheikh Hadjibou Soumaré ne wayno jabtima kala namde ɗe ganduɗa ɗe ko ɓen loskoɓe jaabino walla namdinoma goɗɗum ko tawete hen ko konngudi Ismaïla Madior Fall on ko jaggoɗo tambiɗo gueɗe ñawoje leydi Sénégal o wi ko Sénégal ko leydi droit manam ko ɗum état de droit e on tuma noon kala gaccuɗo ngol lawol tan jomum koko fawate junggo kono kadi koko ñawate ɗum woni ko ɗin haaluji jaaji e hello nayyi ha jeegom e nden nden jayde besbi le jour jayde Vox Populi kañum ari e fanno goɗɗo ɓe mbi ko nangle opposition kono kadi e ko yewitti e jurnitagol ɗin listuji électoral jaynenkoɓe ɓe mbi ko yeewi askan wi ummima darima e widde mabɓe koɗo talata 14 e alarba 15 lewru ndu ndu gonɗen ɓe kolliti wonde koɓe jippotoɓe booli leydi ndi kala e kuuɓal 49 département Ousmane Sonko e wondi muɗum kabri wonde koko jippoto e booli ɗi gam ñingde laamu ngu e oɗo saaha ɗum woni ko jaynenkoɓe ɓe mbi ko hanki ɓe juɓɓinno ko yewiteɗam kuccammaɓe jaynenkoɓe jayde les échos jayde titre ɗiɗi ɓe gaari titre gadano
e ko yewitti e ɓamtugol seppuji nder leydi men Sénégal opposition ɓe mbi ko darima dadima ngam huccidde laamu ngu e oɗo saha yeewi askan wi erima ko wiyete ziga meeting oɗo talata paaɗo woni tan tellade Bollywood lamorko ngo Dakar caggal muɗum kadi ɓe mbi ina wayno ha joni ko waddude hen walla ni ha joni ko yadude hen e dendagal département ji Sénégal ɗi kala e kuuɓal woni ko jandiyankoɓe ɓe mbi hollidde wonde ko Ousmane Sonko e wondi muɗum darima dadima ngam huccidde e laamu leydi Sénégal jayde Le Soleil guindiri nde ɓe garti investissement woni copreje ɗe ganduɗa ɗe e oɗo saha hanndi ko wallude leydi Sénégal ɓe kabri en wonde ko laamu ngu tuggude 2019 ha 2021 ko tolni e 20% e oɗo saha woni ko nanna hen jeyanenkoɓe noon garti e ruttude teddugal mo ganduɗa kam woni biteɗo maître Ousmane Sey mo ganduɗa ko kawruɗo e ladial hanki toon to Dakar poɗɗo wirnede hande toon to Touba jayde Stade Quotidien ko ɗon guddirten hono no kala subaka roɓino men jayndeji ɓe gaari koko yewitti eɗen baroɗe ganduɗa ko jawtude ko wiyete 8e de finale walla quart de finale Ligue des Champions ɓe mbaɗi ko Bouna Sarr Sadio Mané mo ganduɗa kam woni Kalidou Koulibaly wondude Fodé Ballo Touré kam e biteɗo Edouard Mendy kono kadi ɓe gaari e on ɗon finale CAN U20 Pape Demba Diop mo ganduɗa ɓe mbi kanan huccite histoire on mo ganduɗa ko milieu terrain équipe nationale du Sénégal gonɗo meilleur buteur oɗo saaha musidɓe tedduɓe ko ɗum ɗo wonno roɓino men jayndeji e oɗo ñalawma aljuma adi men roɓino jayndeji ko altine kono ko toon to Dakar so Allahu lamɗo jaaɓi yo Allah hokki en wonde dow jaam Amadou Moussa An Gawsu Diako wondude Amadou Sambalo e dendagal équipe o kala Djibi Dieng yo Allah hokki en wedde jaam. ari tekkinde posuji mon onon yidɓe moftude e hutorade kopreji mon caɗele mon gasi ha laaɓi ceerra ya Play Store walla Google Play mbaɗa téléchargé KP keɓa application ma posma tekka kopreje pofta KP gande ko kañum ɓuuri webde ɗo e nder leydi Sénégal to banggue neldugol kalis hay mbuɗo a yoɓata tirade kalis hay mbuɗo a yoɓata beele KP ko ɗon haadi mbiyen ala so tawi ko auto ma joguiɗa a ari e station ngaji EDK a soodi gasoil ɗo ponnoɗa yobde ujunere kala ko temedde jeenayi mbuɗu joɓata walla natɗa koye boutikaji amen low press kala ko coɗɗa joɓirɗa KP ene jogui ko ustantoma to banggue gagnari posma walla ko jolof chicken coɗɗa foof ina jogui ko ene ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum ɗin station ngaji EDK gonɗi e nder jokli Sénégal kala e kuuɓal wat téléchargé KP jeeya hoorema jeeya jawdi ma mbemna gurdam ma